ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to seedo sebbe seedo abbasa jarena kawela lawlaw ko on waktu yoni hato paɗe boyngala kame modi bula ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal horejo leydi ndi hanki o rokkiri werlaji jondi no fewi taw ko ɓen président de union régional e nder sappo e naya région ngaji tawiteɗe e nder leydi ndi Sénégal kala to leydi Mauritanie jagorɗo tambiɗo jangde towde leydi ndi holliti ma ɓeydu sembe ɓen jangguinoɓe taw koye duɗe jaaɓi hattirde leydi ndi ma en ketto hen musidɗo men Alhassane Oumara Mbodj to leydi Mauritanie to leydi Mali jillu hoorejo jagorɗo leydi Niger yettima to Bamako hakkude makko e nando makko Sokila ko gala Mayiga taw ko jillu cehilagal kame golle hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe to Konakiri finoɓe e nder lamorgo ngo caɗele mumen so tawi kay neɗɗo maayi holɗo jogori wirede caggal teskede guenale lamorgo ngo koko heewi ha heewi hewɓe en battidi wiriyede ko guure mumen to leydi Côte d'Ivoire hoorejo leydi ndi dartini subaka hande o golle hoore jagoɗo leydi ndi kame gouvernement o kala ɗum ko caggal sumgoji sena bannode e nder leydi ndi kabruji men mana en ha to Côte d'Ivoire RD Congo ma en jaha to Burkina Faso Uganda Égypte kame jolama jaberi musidɓe tedduɓe woto godde joni jañoɗena jambitowo koyɗe musoje keeceje musoje ɓandu wulloru ɓandu jaaɗoru mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum joguiɗo AVC jogui karƴaga ƴeletoɗo ha jamma jenga ɓandu wona jadde jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muma gorel te ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ala rewam ala effet sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an puƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musoru jokkodire gorel te joni joni jiituɗa hoore maɗa hewɓe jokkodirɓe e gorel te kolliti cettima hen wayno ñabbuji kewɗi ɗi gorel te jangtaki kono kay ɓe jiitima hen koye mabɓe no feewi sa yiiɗi hebde ko laaɓi ko fati gorel te jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala gorel te ne waɗa erago kala kay jaaɗo e nder internet tappi gorel te ha ko wonko yalti ko wona koɓe kolli ko andu a jokkodiri kono wona e gorel te mabɓe jokkodirɗa sa yiiɗi hebde tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi ko leydi Mali gonɗa Bamako Badala Bougou walla mbiyen Dawouda Bougou jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 53 so tawi gonɗa koto Dakaru lamorgo leydi Sénégal jokkodirta koye Baba Sek 00 221 77 882 71 02 so tawi gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jamma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde jeegoma yarkoma hitande ujunnaje 223 yonti kumpital men
ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe en rutta teddungal en wiya amina e ɗin duwoji duwaɗi toon to Boutanda e gardugol ceerno Idrissa to Boutanda ɗum ko caggal nde ɓe mawnini toon ismun nabi sallllahu alayhi wa sallam e tawtorede taw ko nelaɗo mabɓe radio jokkiren ɗam kiidira kame jokkodirde Diaynde weltare TV Amadou Diop gawlo ɓalejo ɓe duwima toon ɓe keptini kadi golle Diaynde nde e darde mum kala ɗum ko caggal wonande kala kikiɗe aɓe kewi hettade ɗum taw koye jokkiren ɗam kiidira ma en garto hen sahaji jaaƴi taw koye sawtuwola musidɗo men Ahmadou Diop gawlo ɓalejo to leydi ndi Sénégal gartoten koye président Macky Sall hoorejo leydi ndi hanki o rokkiri kele otoji jonɗi no fewi ɗin otoji noon tottira ɗum ko président ji union régional e nder 14 région ngaji leydi Sénégal kanko maw leydi noon caggal kayno hollitirno wonande yidde ngarɗinde chef de village uji e ngarɗinde gollorɗe mumen e hettinedeɓe e nder gendi ndi ha daraja mabɓe ɓuura ƴellitade no fewi ɗum jeeyi sababu ɓe kolliti hen weltare mabɓe mawde no fewi ɓe kolliti tugganma tan hitande 1990 ha yettiɗo ɗo gonɗen ala kala lamɗo leydi dewɗo ɗo waɗi ngal ɗo hen baɗal so wona kay oɗo hen mawɗo leydi biyeteɗo président Macky Sall kam siftori addingo miijo rutti kadi waɗi ɗum oɗo saaha noon ala koɓe mbawi wiide so wona o jarama gam heɓtindemo ɓe e nder leydi ndi Sénégal ha golle mumen ɓuura kadi wawde yuɓɓude nde tawno chef de village uji ardiɓe guure e toɗɗaɓe so tawi tan dañi jaam ene wayno heddiɓe kala ma fandare mumen newo no fewi teskama nguleki mawki no fewi lamorgo Dakar ko taari ɗum ha fayma nder nokku o kala ɗum ko caggal nde météo hollinno ma baade seeɗa jippo dañi noon ɗo jippi dañi ko cetta dañi ko haydara so wona tan kala dilluɗo seeɗa warña ceɓeƴ won hen ɓallini hande ko puƴe ɓole won hen ni hande jiiɗa hay neɗɗo goto takko ɗumen ko fati e banggue sifa kiiɗo hen nguleki gartaten koye sifande nandiral hakkude ndiwowa ka leydi Sénégal kame Afrique du Sud ngal nandiral ko yidde ɓeydade moƴƴinde yangara to banggue weeyo hakkude leyɗele ɗiɗi ɗum ko caggal nden sifande laatinode hakkude ndiwowa ka leydi Maroc kame ndiwowa ka leydi ndi Sénégal leydi Sénégal ndiwo mum nana ɓeydo yaccinde golle mum ha ɓuura kadi wawde yuɓɓude nde tawno juuɗe kewɗe so tawi tan gollodiri ko nden fandare jogorde heɓede nde wawata heɓede Ahmadou Ba ko hoorejo jagorɗo gendi leydi Sénégal kam woni kadi mbir ƴamowo leffol laamu hitande fande nde taw koye diɗɗal landaji bitengal Benno Bokk Yakar hanki to wuuro makko woni Parcelles Assainies ko toon wawi jaɓɓade délégué ji taw ko ɓen ardiɓe leɗɗe ɗe ko wona ɗum ko kadi ne hen almameɓe ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴƴi no fewi ko fate banggue ɓamtare Parcelles Assainies ha tenti kadi ko fate banggue ciifande parrainage kanko oɗo hen Ahmadou Ba ƴamowo leffol laamu ko ɗaɓɓata ko bis tata dogannoɗo taw koye ligne 75 walla mbiyen 65 mo ganduɗa janannoɗo to yaraha ɗum wanno koye fitinaji mbaɗannoɗi e nder leydi Sénégal e nder lewru Août ha ganduɗa nden fettande walla ni oɗon cuuma bis cumanoɗo hedde sanga fotoro ha ganduɗa jeeyi sababu sukaɓe rewɓe ɗiɗo mo duuɓi nogas e goho walɗi wasi hen fittandu muɗum kamene wondi e suka tokos mo duuɓi sappo taw kadi ko on Fatoumata Bintou Diallo mo duuɓi nogas e goho kamene wondi kadi e Kulsum Diallo mo duuɓi jeeɗiɗi jiiɗuɓe yummay baba wonnoɓe on bis mbasi hen pittali mumen waɗi noon hewɓe gañiɓe hen ha tente soforo ɓen wannoɓe ngal baɗala hen nayo mbiyama teɓe heddiɓe ne jiile ñawowo Oumar Maham Diallo weddimamaɓe kaso ɗum ko hanki o ɓen waɗɓe ngal ɗo hen baɗal cofngal Alhaji Malick Sy ne wonde Al Husseinu Sow kam ɓinneteɗo Sonko kame Ndiaye Dia ene wonde Aliou Dia ko ɓeɗo hen bedda e kaso heddiɓe noon ne jiile ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗi ngal ɗo hen baɗala
cofngal no feewi kaldigal hakkunde délégation sinuwaji kame jagorɗo tambiɗo télécommunication gendi leydi ndi woni Moussa Bocara Thiam hankiɓe jewtidi no feewi ko fate banggue gartugol ngol ɗo henna laylaytol rendo biyetegol TikTok ngol ganduɗa koko yawa e nder gendi ndi leydi Sénégal ngal kaldigal laamu leydi Sénégal fandare mum tan ko wonande société chinoise joguiɓe ngol ɗo laylaytol biyetegol TikTok nde ɓe mbawata tambade nden kay kisal ngam hadde message taw ko gaddoji fitina e leyɗele adda mette kame leñamago ha waɗa hen gueɗe ɗe pewani justice Aliou Sané eɗen gandi Aliou Sané ko kam woni coordinateur mouvement Y'en a marre kam woni biyaɗo teeɓa wedda e kaso ton to Cap Manuel ko toon wedda ɗum ko hankinde o nanga wali toon jamu mum to kaso ɗum ko caggal nde o nangano e lewru ota fanodemo toon to galle Ousmane Sonko e yuɓɓindemo seppoji kaɗanoɗi nden o ɗaccitanoma e dow sardi hanki noon o jaggama o wedditama toon to kaso haɗo hewɓe de ne kollita mette mumen ko fate banggue société taw kadi ganduɗa ko Soneleka mo ganduɗa kam tabɓi Soneleka kamɓe tambi kuɓɓam gendi leydi ndi hewɓe kolliɗi facture aji koko ɓeydi ko wana ɗum ko kadi wayfale hoore mum kala ko mbaɗɗa hen nde wonata dumuna tawata gasi ha laaɓi hayso tawi woni Sonelega yaltini cimtol ngam famminde ko jeeyi on sababu hewɓe kolliti e ciifande dañade ma wonoy ujunnaje 6 sifande holliɓe hen mette mumen mawɗe no fewi to Yoff kene tolno e jeenayo sagata wurɓe e yeyde drog yamba huuɗo bonko ko kañumen bedda hanki e nder kaso yo gon toon ɓayde jiiɗa gollade ɗum ko caggal nde jagga biyeteɗo Mamadou Toba ko nden noon wo haali ɓe o gollodirta kala kamɓe kala aɓe tawe e ɗiɗon cuuɗi cour suprême aljuma hande o ma yurnito o dossier mo ganduɗa joƴƴini ɗum ko avocat ji Ousmane Sonko to Ziguinchor ngal tribunal ngam caggal wonande de cotala tambingal tottirgol ko fate banggue fiseji taw ganduɗa ko fate banggue parrainage ko nden noon woni nde ɓe joƴƴini toon recouraji mabɓe ngam hollirde mette mabɓe avocat Sonko biyeteɗo Juan Branco taweteɗo to leydi France kame Espagne hollitino ɗaɓɓa lawol ngam arde tawtorede ma en garto e oɗon kabbaru keddorɗen ha joni koye leydi Sénégal to parcelle walla mbiyana parcelle walla mbiyana passerelle mo ana wonande goto pinanoɗo subaka kala ni hosoya jardin mum to remata kanko gorko mo duuɓi 4 ko fawi kam weddi hoore mum e woyndu jaggal balɗe seeɗa tawa kene humbay ndun woyndu hanki yaltina e nder ɗon woyndu ɗon ɗo rosenno jardin makko kono ɗo saaha loskoji ene jokki hena jeheten ko toon to Saint-Louis ndar gueƴɗane maayo kanko biyeteɗo ñang kam waɗi yummum menace ngam yidde wiide so tawi yum makko accani ko ñigatamo ko joɓotoɗo fittandu yum makko to leggal Pikkina ko toon noon o wattidi wiyede teɓ ɗum ko caggal kay kikiɗe goto nde o laawi ɗon hakkude yum makko e bani ko debbo wi tan goma itta pittali ɓeena ɗum noon rewi ko beelema konjam ɗam Sangara kame simmeji bonɗi o wattidi ko to tribunal ngal Ndar taƴanama hitande kaso he lebbi 3 ko ferme o yiyata nangue to Mbour ko debbo mo duuɓi 50 mo ɓiyum tawete Espagne ko kañumen naati e trafic nawde yimɓe to Espagne taw koye laaɗi laana ɗum ko ɓiɗɗo gonɗo Espagne nanni hen yummum iwaɓe to Gambie e Sénégal koye on galle moftete rewɓe worɓe kala haaɓe para ɓe nawe to maayo ɓe jola on debbo de wiyama teɓ weddama e nder kaso kanko no taweteno koto legal golfe mo Mbour o saaha omo tawe kaso ɓi kone tawe toon to Espagne jehetena ko ha toon to Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou Samba Lo wuuro wiyetego Raba koye guure takkiɗe wuuro Madina Gounass ngo wuuro ene jeeya e guure ɗe ceerno Mouhamadou Saïdou Ba siñci ene jeeyno caɗele to banggue weeyo no fewi kono ɗo saaha ɓe kamdinima ngam hebde ɓe weeye timmugo no fewi ma en ketto e cimtol musidɗo men Amadou Samballo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullah. Saar Abdullahi Saar mi salminima kadi mi juurimama no fewi
mi famnide nangal bandiraɓe hettotoɓe weltare tv weltare ɓe fulɓe andudema Sar Abdullahi Saar kabruji men ɗo e nder wurmen teddungo Madina Gounass hay ko takki ɗum eko tawre ɗum eɗen gandi Madina Gounass guure saraji ɗi kewɗi ene jogui caɗele ko fate réseau alhamdulillah bil alamin wurmen Raba ko gure ɗe ganduɗa Sinthiane siraji din Sénégal jomno seydi sincino ɗum tan ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom woni 1960 kiloji jeenayyi hakkude e Madina Gounass eɓe jogui caɗele réseau e ɗeɗo balɗe jewtude Allah nawni e ballal laamu leydi Sénégal ɓe keeɓi antenne lobbo antenne moƴƴo pattam law mo ganduɗa moen itta diwan o kala e caɗele réseau ɓe mbawa jokkodirde aduna o ɓe mbawa jokkodirde bandiraɓe ɗanniɓe ha e ko nandi hen oɗo saaha antenne o ko waɗa ko panneau solaire panneau jum baɗɗe fayida mawɗe hay battiraji moƴƴe baɗɗe fayida jadde jamanu kono kadi ñiɓa ko ñimgol bangol fayida e ɗon e wuuro men Raba Sar Abdoulaye Saar kamɓe ɓesgu wuuro ngo ɓe kolli weltaroɓe no feewi e ballal jargo wuuro ngo kañum haalanten hoɗiɗi ɓe kolli weltaroɓe no feewi alarba jewtuɗo ko ɗon tigui ɓe dokka caabi réseau ɓe dokka caabi galle ɗo réseau waɗɗo wadde noon ɓe kondiri ɓe puɗɗima hutorade e réseau kono kadi ɓen artiɓe golɗe kondiri antenne o ma jogo fodde kiloji nogas ko taari Raba woni weltare mawde alhamdulillah mi oɗo saaha kamɓe kala goto kala watti jokkodire bandum taw wona ene ligga portable e lekki walla ene ngabba e caali walla ene ngabba e ko nandi hen gam hebde réseau joni kam sa naati suudu ma hay sa suddima a heɓat réseau ɗum ko weltare mawde wonan ɗon ɗo wuuro Raba e dendagal wuuro takkiɗe saraji Raba fodde kiloji nogas e wiide ɓen sampuɓe ɗon on réseau kono kadi koye ballal commune mo Madina Gounass kono kadi e duwawo ceerno kala e saaha ɓe ceerani e haalat ɗum ceerno e ceerno wallimo jokkodire e laamu ngu Allah newni oɗo saaha duwawo jaabama yettima fuɗɗama alhamdulillah bil alamin kamɓe kala e Raba e ko takki ɗum kala heeɓi réseau baɗɗo fayida sanne Sar Abdoulaye Saar e ciftan monsieur Amadou Issa Keɓe gorko mo batto yo Allah hinumo yafoma haadnamo aljanna ɓoyen sakkanademo kono e duwanademo ko musidɗo won Amadou Samba Lo ɗo to Madina Gounass fewde e weltare TV weltare ɓe fulɓe addudidema ɓe Madina Gounass Ahmadou Samba Lo golle ma jooɗi peewiri mbiya tan taweteɓe to wuuro Raba dañde réseau ni moƴƴi kono wattu won tan duppude réseau yo won gueɗe gollorteɗe no fewi saabu guure men ne kewi wayde min ngala courant soɓe keeɓi courant ko bonnude jeygue tan huɓude lampaji accirde noon eɗen mbiya sen ngala ndiyam so robineji gaari ko pajje tan e bonande so noonne kadi so tawi réseau ari ko kalisaji watte hen kono yo foof wonte golle wona golle gollorteɗe Amadou Samba Lo ko duwaniɗa musidɗo meɗen Amadou Issa Keɓe gorko mo mbotte mbi allahumma amina ya rabbi kankoye dendagal mayɓe julɓe kala sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie laamu leydi ƴetti pellittal oɗo saha ɓeydude sembe ɓen jangguinoɓe duuɗe jaaɓi hattude gendi leydi ndi Alhassane Oumar Mbothia assalamu aleykum wa rahmatullah مقعد وعليك السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سار عبد الله سار كبري من بوري تيم تودو ان دليت هنا متري ان يلا هاندو mawnde jagom yarkomaa ujunaaji ɗiɗi e nogas e tati ko ni Stéphanie jagorgal hono leydi hono Mauritanie ko yoɓiti e jangde towde ñang Mamoudou wi heeɓi coopéraji hono kewɗe fewi ko fati ɗin financement maji gam kay hono ƴettude temedere taw ko jangguinowo e ɗen duuɗe taw kadi ko jaaɓi hattirde Mohamed Ahmed wulla Moqad Al Amin jagol ko fewti e jagorgal e nder leydi ni hani e jaccilgol o wi noon gouverneur ji ɗi no didorno yo tawtore fodde laabi ɗiɗi e nder yontere umminugol taw ko arara gueddi hono leydi hono Mauritanie e duuɗi ɗe kala yo jokku noon fodde lebbi ɗiɗi ha jangde nde hono taw kadi kono ñiiɓa jagorgal hono leydi hono Mauritanie ko fewti e jangde yillima hanki joyi lewru hono yarkomaa ujunaji ɗiɗi e nogas tati e ɗen duuɗe duulal imam Chadi wonde e duulal taw ko Greke Belte o loyidima noon ɓen jangguinoɓe ni hani e ɓen taw kay ko élevage ji woni garɗi ene ñanga ɗe gardiɗo fedde ƴewditoɓe taw kadi ko fodde debbo hani e sukaɓe rewɓe e nder leydi hono Mauritanie Mahala Ahmed o joɗidima
e yimɓe laamu ngu hani e almameɓe e ɓen taw kadi ko heddamɓe taw kadi ko rendongo ngam hirjinde e holludeɓe hono fandare nde ɗo fedde ndeɓe goni nde horejo leydi hono leydi hono Guinée Bissau Oumar Sissoko Embalo jillima ɗo e nder leydi hono Mauritanie wonno ko hanki 5 lewru taw kadi ko yorkoma ujunnaje ɗe nogas e tati taw jaɓɓima toon to Bawal laaɗe diwoji ɗo ko gardiɗo leydi ndi Mohamed wul Cheikh El Ghazouani ko on tigi jaɓɓimo toon bismimo e nder leydi hono Mauritanie. Saar Abdullahi Saar ɗo e nder hono leydi hono Mauritanie e dendagal taw ko ɓesgu taw kadi ko leydi hono Mauritanie hani e ɓen taw kadi ko pulago ene noddi ɓiɓɓe taw kadi ko leydi hono Sénégal nde garata ɗo nde tawno ñande 7 taw ko lewru hono janvier ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati yontano ko toon to ko leydi hono Sénégal ngam mawde toon taw kadi ko sippiroji e pijoji e pine taw kadi ko fulɓe no ndidorono to wonata ko leydi hono Sénégal e taw kadi ko rokkano hoore taw kadi teddugal ngal ko gadduɗo leydi hono Sénégal hono Macky Sall hani e Abdoulaye taw kadi ko Daouda Diallo ko kañum en tammina toon ha yanti e gardiɗo taw kadi ko radio fulɓe international biyeteɗo taw kadi ko Abdoulaye Ali Malal Diallo ko on tigui addi ɗum ɓen juɓɓiɗi toon ha wawi yuɓɓude ɗum yimɓeɓe foof dañi hen wellama e weytare e gam no ɗum yaari ni guila fuɗɗode ha wottode hikka noon Sawru Gorle arti e nder leydi hono Mauritanie ɗum waɗi ko ñande 7 nduɗo lewru kamɓene ɓe mbawa kadi wadde gueɗe baɗe noon taw kadi ko ɗo halko yuɓɓini ɗum noon taw ko fédération Mauritanie de lutte kañumen ko kamɓe dey tambi oɗo kadi ɗiɗo ñalawmaji wadde ɗum ñande 7 taw kadi ko lewru yorkoma ujunnaje 2 e nogas e tati ko nden tigui ɗum wawata kono yuɓɓine ɗo e nder lamorgo hono leydi hono Mauritanie ɗo e Nouakchott e Dinguiragal taw kadi ko cehilagal ko ɗum tigui woni ɗo e ɗum hanki noon délégation mo leydi hono Sénégal naati e nder leydi hono Mauritanie ngam kay arde ɗo tawtere ɗum taw kadi noon ko hono radio taw ko fulɓe international ma waw ko arde ɗo taw ko télévision hoore mum ara ɗo ɓama en taw ko natte ɓosoje mbawa hollude ɗum hono windere nde kala hani e TFM en e 2STN en kamɓe foof mbawa gadda ɓe taw ɗo télévision ngaji mo leydi hono Mauritanie taw kadi hono mbawa kadi arde ɗo en ɗum noon ene wayno taw kadi hoore teddugal ngal foof e gueɗe ɗe ɗo jawɗe ɗe waɗa koye hoore teddugal gardiɗo leydi hono Mauritanie Mohamed taw kadi ko Cheikh El Ghazouani ko on tigui woni taw kadi ko ɗum ɗo taw kadi ko on tigui tambi ono gueɗe ɗe fof taw noon on pré on ko kan Ousmane taw kadi ko jaggal ga mennoɗo wonde hono jaggal taw kadi ko koppereje ene wayno noon taw kadi ene waɗa hen kadi taw ko invité kadi ko d'honneur mo leydi hono Sénégal Abdoulaye Daouda hono Diallo ɗum noon ko ɓen tigui e wondire e no mbirɗo ni gardiɗo télé fulɓe international biyete Abdoulaye Ali Malal Diallo to on tigui ardi taw kadi ko oɗon taw kadi ko oɗon télé ko on tigui wono ardi ɗum ɗon ene wayno taw to diristo ko e wadde ɗiɗo ma won anneroji taw kadi ko des arènes ma woɗi maɗo goni hono jeegom arène du peuple e gardogol taw kadi ko président mo taw ko Diop Siré Amadou arène de Khaya taw ko gardiɗo ɗum ko Bocara gajo woni ko gardiɗo hono arène o arène Mbacké Ndiaye taw kadi ko ardi ɗum ko Amadou Soukando Ba arène Youssouf Keita ardi ɗum ko Sy Djiby Demba arène Somalek taw ko gardiɗo ɗum ko Amadou Mokhtar Ba e arène nouvelle taw kadi ardi ɗum ko Amadou Demba Ndiaye ko ɗum woni district nomo Nouakchott ko kamɓe de ndendi ɓe mbaɗi oɗo fédération taw kadi ko do liddi e gardogol taw ko hoore teddugal ɗo ko kan Mamadou Abdoul ko oɗo noon ardi noon taw ko oɗo fédération kadi ko Dia Abou Hamidou Bolo taw kadi ko vice président makko Mbodji Abou Mariéta ɗi président ɗiɗaɓo ko Niang taw ko Mamadou Farba secrétaire général taw ko Yabouba Dikko taw ko trésorier général ko Sall Eli Modi trésorier adjoint ko Salla Bakirou commissaire au compte ko Sy Hamidou te ko entraîneur ko Saloum Sy entraîneur national adjoint ko Ba Amadou Demba secrétaire à l'organisation ko Diallo Abou Aliou si
Samba Bojel Sidi Gadio Ndiaye Mamadou Tamar ko ɗum ɗo de woni fédération mo leydi hono Mauritanie wawnoni fedde huftodinde perle taw kadi ko biyete ko pijoloji e pine de leydi hono Mauritanie mbawi hono yuɓɓi ɗum taw noon ko combat ji jeetati taw kadi ko gulɗi no feewi ene wayno taw ko combat hono gadan on ene wayno hono jaggodirta ko Aziz Guigui mo leydi hono Mauritanie wonde jaggodira e oɗo taw ko Moussa Koli mo leydi hono Sénégal taw kadi ko drapeau rokka ɗum ko gardiɗo falde sebka ba Ismaïla taw ko toɗɗaɗo keso pul gila e sappo e tati hono lewru taw kadi ko mai ɗum ɓe mbawi kono o suɓede kanko woni addi kono falde hono 5e so tawi ko hono combat ɗiɗaɓo ko sans frontiére mo leydi hono Mauritanie halmo jaggodirta ande koye Boultous mo leydi hono Sénégal taw drapeau rokka ɗum ko ba Abdoulaye hono Mamadou mo maire mo babaɓe kañum kadi woni président de la zone franche mo Nouadhibou tataɓo o ko Tyson mo Tekane kanko jaltodirta e Dolfo mo leydi mo Fulado mo leydi hono Sénégal combat taw ko nayoɓijo ko Samba Habi Mbocc mo leydi hono Mauritanie jaggodirta koye bis toro mo leydi hono Sénégal so tawi ko combat noon joyoɓo ko Yagoubou Koli mo leydi hono Mauritanie jangguirta ko Alassane Sy mo leydi Sénégal combat jeegomo ko Mas 36 jaggodirta koye Ifra Hamadi Tra mo leydi hono Sénégal taw ko combat jeeɗiɓijo ko Balla Gaye 2 mo leydi hono Mauritanie jaggodirta o EB 52 mo leydi hono Sénégal joyaɓo o noon jeetaɓo o taw ko combat dernier combat ko Géant 2 mo leydi hono Mauritanie ko kanko jeyta e Forja mo leydi hono Sénégal bandiraɓe noon ene noddaki hen no keewal mumen gara halmo haalana mo ara gira hono guitema sa hoti daña ko kalɗa Sar Abdoulaye Saar ko ɗum ɗo wonata ɗo e nder so tawi wonde e ɗeɗo balɗe tati janggo noon ene wayno ko nden tigui combat ji ɗi ñande jeeɗiɗi poɗɗa kono ñalawma hande o aljuma sanga waktuji 16 ko nden tigui ɓe garata ɓeɗo ɓe lemtamami ɗo ɓe mbiruji ɗi gara mbaɗa face à face hakkude mumen goto foof wona e babade wiya komin nawata e noon ɗe mbaɗi drapeau ji ɗum noon goto foof teɗano hebde drapeau ji o noon gardiɗo noon ko fati noon e entraîneur ɓe leydi hono Mauritanie mbiruji men biyeteɗo tawko sido hono Gadio Diagraf Mboyo taw kadi kanko ko mennoɗo kadi wonde ko ancien taw kadi ko lutteur kadi ko entraîneur international o wi wonde ale saggo drapeau ji ɗi dey so kamɓe dey ɓe ɓaftat ɗum ha laaɓa koɗo leydi hono Mauritanie Sénégal kay arat tan ko yiide ɗo ɗoftaɗe wawa kadi ƴewde kono noon drapeau ji ɗi ini so tawi wonde Allah jaaɓi ko ɗo tan heddoto e nder leydi Mauritanie Sar Abdoulaye Saar ko ɗum ɗo woni ko tonguinɗon ɗo e nder hono leydi hono Mauritanie taw kadi koye e dande Alassane Oumar Mbocc gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde keblo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbocc golle man jooɗi peewi oɗo saaha jiɗɗo yiide kam sosoɓe ne dolkirte e leydi kala yo ya toon nde tawno ko dolko tan woni toon oɗo saaha mo gonɗen rowane noon gueɗe ɗe mbaɗino to Dakar kono kadi ararayo hotino gendi leydi Mauritanie kono ne teska hikka kam ne gasa ararayo ma fa gendi leydi Sénégal to leydi Mauritanie keddoren ha joni jahaten ko toon to Hosso Mauritanie taw yen toon musidɗo men hadi sare holko jolti e weeyo ngo a ñalawma hande o hono wayata to banggue ɓeto golle a weeyo. Sar Abdoulaye Saar katante leñol mi salmini kala hettiyanke ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV mi adda noon ko fate ɓeɗe weeyo ɗo e wertago leydi Mauritanie hande front intertropical o nayroto ko banggue Nouadhibou Ladrar e Tichit ko ɗum saabi to ɓooji ɗi poorani to banggue worgo leydi ndi e jiile putɗoje poussiére to banggue rewo funnague leydi ndi wuuro Nouakchott e kineli ɗi porata gumorto banggue rewo hirnague jiile putɗoje poussiére e kammu mo hewata kaɗoje o ko musidɗo moon Hadi Sare gorko mo Dawlel sawtawol ɗo e Rosso Mauritanie. oɗon ketto haalirde radio international taw kadi ko nanka galoya lappol palol dande maayo kala no wonno so on jeewi lappol palol dande maayo Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali janguinoɓe
e duuɗe towɗe gendi leydi ndi to banggue wittoɓe kolliti koɓe natanɓe hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi ɗum noon fuɗɗoto ko hanki e hande kala kamɓe syndicat ji mabɓe woni fandare mabɓe hofde juuɗe mabɓe ko wiide kay laamu ngu nde ɗoftoto kuule ɗofto kadi goytali mabɓe ɗofto kadi hujjaji mabɓe ɗofto kala koɓe poti tottede waɗi ha timma taw alda e pooɗe ndure kam e dukoli kala sarif boya haydara mo ñooro dissa hela ñande jamma mawlidin nabiyi sallllahu alayhi wa sallam to zawiya mo ñooro ko toon wo eri konguɗi makko faade laamu leydi mali wo holliti ɗiɗo dumunaji teskama leydi ndi tension ne ngabbi no feewi ha tentito hakkude e leydi to wo erima noon ɓen ardiɓe leydi ndi ne juɓɓinta taw ganduɗa ko lappol ko fate banggue kaldigal nde tawno kaldigal kala ko gaynani ala ko gaynata haydara beele jaam ene arta e ndeka leydi ndi wo holliti mo hooli laamu transition ene gasa noon so ɓen juɓɓini ɗum tan ne gasa ɗen gueɗe ma ndew laawola CMAS eɗen gande gardogol imam mahmoud dikko ɓe jaltini communiqué on communiqué noon ɓe kolliti aljuma hande o so arti woni 13 lewru octobre koɓe jippotoɓe e booli caggal juulal tisubara ngam hollide laamu transition yo iwɗon e leydi he ha laaɓa gila kay ɓen gaari ko caɗele tan teska e nder gendi ɗi ɓe cohli o saha ko transition civil wona ɗon hay so tawi sumgoji juɓɓinaka woni fandare mabɓe gam teskede oɗo saaha leydi mali ne heewi caɗele mawɗe no feewi ko fate banggue communiqué biyanoɗo yaltinama taw kadi ganduɗa yaltinum ko Algérie fate caɗele gonde hakkude leydi mali to on communiqué yeddi ɗum jagorɗo affaire étrangére mo leydi Algérie communiqué jaltunoɗo 2 octobre holliti wonande kamɓe kay haydara ala koɓe kaali hen on communiqué iwani e mabɓe MAF ala kala koɓe kaali hen hay konngol gotol hoɓɓel mo CSP ɓe kolliti vidéo goto jaltinɗo aɓe nangui koñinkoɓe leydi mali aɓe dumbi ɗumen ɗum koye fiyande nde ɓe mbanno to camp militaire mo Tawusa ene tawe e nder région mo gawo armée leydi mali holliti ne jokki lappol mum faade to kiidal alhamisa hankeɓe kolliti tabankoto ne tawe e nder leydi ndi ken wona 200 kilométre hakkude mum e région mo gawo ko toon ɓe gone verlaji ɗi hinde pikkoɓa ngam yaɓande to kiidal siftindon kiidal hoɓel mum koko ummitini fiyande ngam salade laamu ngu bammakko jokkodiral hakkude Niger kame Mali ne ɓeydo yarude yeeso hoorejo jagoɗo leydi Niger Ali Mouhamada Lamina Zeyna waɗi jillu mum gila hanki to leydi Mali jaɓɓima mum nando makko wonande sokila ko gala mayga ko jillu golle kame cehila gala e jokkude enɗam hakkude ɗen leyɗele ɗiɗi ɗe kala sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry paadena finoɓe Conakry lamorgo leydi ndi goni koye caɗele mawɗe no feewi ɗen caɗele noon ko ni henade cifori ɓe kolliti hande o kala kay mayɗo so wona kay ubba e dow neɗɗo goɗɗo wawata dañde ubba genale koko keewi ha wi dag goto kay e noddinowo nottortoɗo Alhaji Mamadou taw kadi ganduɗa ko yimbiya onne kadi holliti wonande genalɗe yimbiya koko heewi dag kame hamdallah e goɗɗe kala hande kay so tawi neɗɗo maayi koma nawe tan ha cuuɗi mumen toon wiroyte kono wona kay e Conakry hoore mum ɓe erima noon ɓen tambiɓe golle leydi ndi ha tenti noon laamu ngu kamɓe ɓen yahlittoɓe ne mbawata fabade so wona kay ala ko gasi haydara to leydi Gambi Adama Barrow digali mawɗe o holliti wonande o wonta kay yaafo no feewi wonande lundiyanke jaltinowo woni konnguɗi ɗi yoɗani farnude e makko walla ni farnude e laamu makko gam ñingde ɗum kala baɗɗo ɗum hankkadini ko kankone ko jaltinowo hen cegineji makko mawɗi no feewi ko ŋaccande ɓutte taw kadi jomni wawi tinde hen hoore mum sengi wi to leydi Guinée ka toon to Gambi paɗena koto leydi Côte d'Ivoire Alhassane Dramani Ouattara dartini golle Patrick Assi hoorejo jagoɗo gendi ɗi kame gouvernement o kala ɗum ko jeeɗiɗi hande walla mbiyen jeegom hande lewru octobre ɗum ko caggal sumgoji
sénateur yoji bannoɗi toon nder leydi ndi ene gasa woni koye tettude walla mbiyana subtade hoore jaggoɗo goɗɗo walla ni ala ko on jogori suɓeɗe wonde kala humpoyta on haydara to Côte d'Ivoire luwa ko fati e banggue duuɓi 95 keɓɗo ɗon wawata ƴamde leffol laamu e nder leydi ndi ɗin dossier ji ɗi watata haalno gardiɗo sarɗiyankoɓe gendi leydi ndi woni Adama Bictogo holliti Bictago holliti wona ɗin dossier ji ne tawe to cour constitutionnel leydi ndi ɓen goni ko yurnitade ɗum ma artoy e juuɗe mabɓe gam yurnitede hono ɗen jogori waade to yippugo kene fotto wonde galleji bara kewɗi kañumen cumi ha wonti ndonde jamma ɓeɗɗo ɗo jomin piniri kay ko haydara ala ko jogui cukalel dewel ngel duuɓi ɗiɗi wasi hen fittandu muɗuma to Burkina Faso suka gorko mo duuɓi 29 kam wiya teb o nanguira ken wona 60 konte ɗe Facebook taw hen konte kala o windi hen ko capitaine Ibrahima Tarawore hoorejo o leydi ndi par transition militaire jaltuɗo e hinde naggama gardiɗo secteur e secteur taw kadi mo haala hen affaire communiqué leydi ndi kame koninkoɓe genni ndi omo ɗaɓɓira ballal ɓen yahlitiɓe e nder leydi ndi wallidde koninkoɓe armé leydi ndi beele o heeɓa hen kalisaji cyber sécurité ɓen dadiɓe mbimo teb kon taw fuɗɗima heɓde won e koppareje oɗo sara mo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe to Nigéria ko état de Katsina hanki ko jeeyo étudiant janggoɓe université on état kañumen bifta nawa taw ko worɓe joguitiɓe kene wona balɗe sappo tan 20 étudiant e nder région mo woɗɗani ɗon biftanama ha ɗo cuwa taw accitede RDC Congo Moïse Katumbi lundiyanke joƴƴini ɗerewol candidature moma toon to cetal ngal ni woni seni taw gam yidde jeeyede e sumgoji 20 décembre paya 20 décembre so jomiraɗo haaji o holliti kanko o jeyama e ƴamoɓe leffol laamu to Uganda lundiyanke Bobi Wayata gonnoɗo caggal leydi hankinde arti to bowlaɗe diwaji ngal Uganda ko ɗon wiya temmolita wedda e oto hewɓe kollitino hen metti men mawɗe no fewi caggal nde filma vidéo dabɓo ɓurɗo yirlade o nawa ko haato legal makko galle makko toon o wedda yo yeyno jaam ko toon noon ɓe battidi wadde gulali mabɓe e purƴinali faade e laamu ngu sirti noon kanko Bobi Wayana kanko wonno garɗo lawol ɗimmol taw koye sumgoji ɗi o yaaduno e Museveni 2021 to leydi Égypte hanki seppoji mawɗi woni baɗɗi gam salade 3e mandat Abdel Fattah al-Sisi kene wona temedde nayo neɗɗo naggama uddama e ɗin seppoji hanki kala noɗi latade Abdel Fattah al-Sisi mo ganduɗa laamiɗo leydi ndi guila 2014 o folluno ko laamu Mohamed Morsi mo ganduɗa lamminno ɗum ko kartala kono kadi ɗin suppoji mbanno koto wuuro wiyetego Marsa Mattu ene tawe e nder leydi ndi joolam jaɓeri paɗen koto Ukraine leydi Russie joori toon bomboje kewɗe ɗum ko hanki o e nokku biyeteɗo Garza ene tawe woɗɗani keerol leydi Russie ɗum ko ɓeeno wonnoɓe jenayse ko ɗon tan ɓe joori bomboje kene wona 51 taw ko Ukraine najo wasi hen fittande mum ne hen cukalel tokko cela to Espagne jooɗima hande sommet toon to Granada taw kadi ko jonde 27 leydi tawetede Union européenne tawtorama subaka hande o hoɓɓe bismaɓe ko 49 leydi kono toɓɓere mantidide ko fate banggue ɗanle ɗe ndewani lawol hakkude Italie e Espagne hande tampuɓe no fewi kono kadi maɓe kaal ko fate yoga e caɗele goɗɗe Zelensky hoorejo leydi Ukraine ne tawi toon oɗo ñalawma gam erade so tawi kay woni ballal ala yoɓe gandu kam Ukraine gasi ha laaɓi hay so tawi koye yontere wotere kam Europe yo wallit Ukraine ko fate banggue armeji leydi Russie caggal ɓen loskoɓe ɓe kolliti laana ndiwawa ka jet privé yanno ka 23 lewru ota ne wanno e nder mum yimɓe sappone hen Prigozhin taw kadi ganduɗa kam wonno gardiɗo groupe Wagner yitama e ɓandu goto e ɓen mayɓe kelitine taw ko helitande garnata Putin holliti holno saborto laana yana ha wonta ndondi taw kadi ɓalli yimɓe taƴa ha wonta kunte tawe garnata taw fusani wontani ndondi yo losko waɗi hen ko ɓuuri yawde ha ɓuura luggidde to leydi Syrie cérémonie bannoɗo e académie militaire
ngam tottirde diplomatuji ɓen koninkoɓe gaynuɓe heblo mumena to ko bileɗo hamsa ko toon tigui kure e condi tawiɓe bamboje yoɓima pittali temedere sappo e ɗiɗo neɗɗo taw ko militaire andaka noon hol jorɓe ɗen kure ɗon ɗo leydi turki wone jorde bomboji mum toon to kurdi taw ganda ko ɓen jeytino jangu wannongu ɗeɗo henna balɗe toon to lamorgo leydi turki ha yimɓe jeenayo mbiyan noon ha yimɓe ɗiɗo gañi hen polisaɓe ɗiɗo ko wona ɗum ko fiyande nde koninkoɓe leydi turki mbaɗi toon to kurdi jeeyi sababu hanki ha pittali jeenaya keddi hen Joe Biden wo hollitti mawo jokku golle Donald Trump ɗe fuɗɗino kerol hakkude leydi Amérique kamɓe Mexico so tawi kay ko mahde ɗon ɓalal manggal no fewi o holliti ɗen golle data gam haɓade ɗanle ɗe ndewani lawola musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garnen kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranen ñalawma janggo so ala ko faddima on ketto musidɗo moon Ali Abouba